ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار eden jatta jomiraado jom baawde eɗen gimsino eɗen ñaago Allah moƴƴere eɗen ñaagi Allah yo yaafo bakkatuji men o suura aybaji men eɗen ñaagi yurmeede kisal yo wonane laaɗo alayhi salatu wassalam eɗen ñaagi Allah kadi moƴƴere nduɗo lewru korka yo Allah jaggolle men moƴƴi yo yaafo pergitte men yo Allah newnu kala ko jiddi ko kadi koye juuɗe Allah woni yo Allah newnan min moƴƴere الذي ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب أي الذي لا تاكي إجرة وانده تشد فناك يتشي فتشت رياس من فناك نجول ولا إرناك وانا كان بيهود نصارى قراش ينكو بمشركين بفف يكبني على بنغلكو أن بيهتشت النبات المقدسة أبويا يهتشت مكة jomiraɗ wi kadiya o wona toon woni hucciti funnage de walla hucciti hirnage Allah yi wonko ɓuri ɗum himmudena toon walakin il birru man amana billah anani woni joom ɗiggere kay ko on gonɗinɗo Allah ay gonɗinde Allah nde kadiya o ko ɗon woni gonɗina Allah ko goto deweteɗo ala sowona Allah ɗum woni iman billahi gonɗinde Allah wal yawmil akhire gonɗinde ñalawma sakket والملائكه ملائكه دي الله حالا من وندنا غودي دي غوغند دي ملائكه نبي تشفوري فوف والكتاب دفتر الله تلينين ان لاب الله دي غوغين ان دفتر فوف كدوم نون وني جومراد وي كدوم وني قضيه اي غوغين دي ان باب الله دفتر الله دي وني كو جانغاتن قران كو كو فات غوغين دي كو حالا الله تدينن قران او تدينن دفتر غاندا جيوريتو جومراد سبحانه وتعالى nani batte ko haala Allah wannabiyina annabaɓe Allah ɓe kadi teddinanɓe wonno nelaɓe Allah ɓe kadi haala mabɓe haalama anani ko ɗum woni jomiraɗo ko ɗum woni ɗiggere anani wo atal maala o rokki jawdi ala hubbihi e dow hato jinde hen tigui ay ko ɗum woni ganduɗa imanagal guitta jawdi ma dokka bande miskino Allah awa tawa an hoorema hato jini hen sa ronkiti ayi ha natti wawde ñamde alama ɗum a wi dokki kaari e kaari aare mayde hangade ha sawi annoma ɓe dokke sa maayi tan ɓe dokkete ɗowaɗi jomiraɗo wi rokku jawdi ɗi gila ne jiɗɗani nde aɗa hato jini hen aɗa wawi humtude hen haaju ma ko nden dokkirtani keeɓa baraji keeɓa martaba imanagal e ɗiggande Allah Allah wi dokkani ɗin jawdi holɓen rokketeɓe dawil qurba jomiraɓe ɗum woni ɓaɗal enɗam ma waliyatama kadi toppirɗe aliyatimeɓe kala nde Allah haali haala rendo julɓe ko haalano hen haala aliyatimeɓe gorenam hande no mbawi welsindede ni jagonnam aliyatimin kañum bamum mayi hay goto daranaɓe ɗum awo ganduɗa julɓe joom jawɗele en kanno ko toppitade kono ɓen kañumen haaju mum en foof ala hen ɗum woni heewito Allah wi yatiman za maqraba koni batti hakkillaji aliyatimaɓe surtout bandiraɓe ma ko mawne mayi walla ko miña mayi walla ganduɗa ko bande ɓadino yani mayi no asi cukolon oto jejjitiɓeɗo wal masakine e miskinaɓe kadi woto jejjite miskinaɓe mon gonnam haade men ittude jawɗele men gonnam e guure men hen jeyne eɗen dokkoya eɗen mbaɗiro e pijirloji bangueji goɗɗi gonnam eɗen gacci miskinaɓe guure men ɗe no yurmini ƴewtan hande enen pijirloji batteɗi to men tooɗi jawdi wuuro forindine yeehe rokkoye kaari tawa kaari noon hay sa maayi do antakoma hay sa mayirama andama haaju mum fo ala ɗon gacca miskino bande gonnam miskinaɓe guure men ɗe kaɗanɓe foof ndendinen kala saison jawɗele kewɗe hoto naweten nawen ko mbaɗaten ko eɗen gandi ko mbaɗaten e guure men eɗen gandi ko kilniɗen ko ko Allah wi ko woni ko am lahum amalum min duni dalikum laha amilun ya tan ko Allah wi ata yo mbaɗa jawɗele yo gollu ɗum e ɗum
kambe be kilnaaki ɗum ko geɗe goɗɗe ɗe ɓe keeji ɓe pefindi ɗe penta ɗe ngannda ko ɗum woni hannde ko ɓe kikindi hannde hako ɗum woni hannde ko yimɓe haa jooni kiilni hannde jawɗeele men hoto bonata jawɗeele men bonata han ngadi ɗeɗo geɗe hannde renndooji ko wiyete hannde ziyaraji ko wiyete mawludaji ɗum ɗo annabijo meeɗa waɗde ɗum gonnam jawɗeele ndenndine haa heewa millionŋaaji ayo gay kirse huunde fof naɓe miskineeɓe gure men gonnam kaɗen ɗumen anani eɗen jogii miskineeɓe haa heewi kaɗen alba meeɗa men kaɗen seeremɓe gure men kamɓe fof ɓe korbeɓe nawe yeeso biyeteeɗo ko ceerno ko muqaddam walla ko kada ko kada ɓe keɓa toon ɓe ɗuuro gonnam jawdi wuro maɓɓe fof rokke on kamɓe ɓe ngarta ɓe mbelni juuɗe maɓɓe hay batte kono tampere ndaara wardeɓe hay gooto waawa jooɗaade e ndeer wuro hee duuɓe lebbi sappo e ɗiɗi na juulna jama walla ina janngina sukaaɓe alaa nani ko hondaani gonnam ngartiren hakkillaaji allah wii ko banndiraaɓe ɗum woni dawil qourba woto ndiyanooɗo aayi alyatimeeɓe men ɓe yatiman da maqraba e miskineeɓe men ɓe jogiɗen ɓe wonno so a rokkaani miskino ma o wuutande kanko ma annde aɗa jogii omo anndi kon banndiraaɓe so yii aɗa diwa ma aɗa rokkoyo woɓɓe ɗum addi ngañgu ngu ɗum addi haa jooni société ji men ɗi mbayno mbay ni anani wobna sabile yimɓe dawɓe jogiiɓe woyas ɓe kadi ne dokke jawɗeele hee wo sailina kadi e ñaagotooɓe yeliiɓe neɗɗo so ari gonnama a waawi kay yuppandema ndiyam yeeso mum sakki junngiɓe allah wi rokku mum ɓayro o ari o waawi waɗde noon wode wo sailina so neɗɗo ari tan ñaagimama han kadi woto wonde ko woni woto naamno ko woni ko naalankene ko ɗum ɗo e ɗum ɗoon ɓay tan o sakki junngo ma o wi rokku mum an kay wiya tan ko yo rokku mu somo haande e moƴƴere gasi a rokkiimo so haandaani heen aan aɗa haani wonde moƴƴo juulɗo ko noon wiya anani sa kadi a alaa ko dokkuɗaama walla yarlaaki awo kaalanaamo haala moƴƴo allah wi qawlu maarufun hayru min sadaqatin yatbauha ala haala moƴƴa kay joomiraaɗo wii haalde konngol moƴƴol kay ɓuri ngitta dokka neɗɗo sadaka walla dokka ɗum hunde mbiya ya a torlii kam onon de on torlii yimɓe onon kay so neɗɗo toppitiima moon tan so sakkiima njeyanayi o mbi aan wattata ɓe sappo njiya han kadi heewɓe ne ngitta ni ne dokka kono ko mbajoor woni heen nani allah yo firriqaaɓe kadi dokki holɗum yimɓe ngannda ɗum woni fii fakkir riqaaɓe hoɓɓidde daaɗe yaani jeɗɗo jeɗɗo jiɗɗo soottaade gonɗo e daande mballa ɗum no rimɗiri anani enen noon ko haawni gaako hayso neɗɗo sottiima ittii jawdi mum sottiima mbiɗen ahan kay ɗaccanaaɗo allah mbiɗen gañu de weeɓaaka dewgal wonno maccuɓe njiɗa yimɓe cuusa ɗum woni ko jogiɗen han kadi hayso neɗɗo sottiima walla woppanaama allah innde nde iwataa ɗum ko bakatuuji mawɗi jeya ngati ko buhutaanan o isman moɓiina annabijo nde o rimɗinno jeydu o rokki on ko ɓi gorgol makko ko ɓuraasiyanke ko haasimiyanke o itti zeynab bintu jahsin o rokki on enen hannde hono mbaajuɗen e ɗum han kadi hayso neɗɗo a tawii ina sotti ko dimo ay kañum eɓe coottaaki ɓe fof pirate ɓoggol gootol ɗum ɗo kadi sellata sen ƴeewini ko wiyeten jiyaagu en ga no arde e leyɗeele men hee ni so a ƴeewino ardine ko ɓuri heewde heen feewaani laaɓaani yo allah faaɓa caggal ɗeeɗo geɗe fof nde allah limti ɗeeɗo haa gasi nde ko ƴeew jooni juulde ari so anani huccidde funnaange huccidde hirnaange gooɓɗine allah gonngina ñalawma sartet maleykaaji allah defte allah annabaaɓe allah jawɗi jogiɗaa ndi rokkuɗi banndiraaɓe ma e aliyatimeeɓe ma e miskineeɓe ma e yimɓe ɗanniiɓe wonɓe e ndeer wuro to ngonnɗaaɗo walla arɓe ma ko dawɗo garɗo ma ne ñaagi holluma gonnama haaju mum are ma ne jogii haaju gonnam ko miskino ɓeeɗo wiya ya rokku e mballa yimɓe soottaade njalta e njiyaagu mballa ɓeen ko ɗum ɗo woni caggal mum nonde allah alli han kadi haali haala juulde o aqama salata o darni juulɗaale o aata zakat o rokki laaɓal jawdi allah yi wal muufuna be ahadihim e timminooɓe aadiiji mum en nde ko ɗum de woni ɗiggande allah ko timminde aadi mum kono aan aadi ngaadondiroɗa fof a firta allah yi ɓeen woni ida ahadu so ngaadondirama wo saabilina kadi e muñooɓe fil basai saanga koto wonno haare hakkunde juulɓe e heefereeɓe wo darra e saanga caɗeele tawi ko miskinaagal dañma walla haa jooni kadi hemma ko ñaw ɓe gonanam gona jaɓuɗuɗo heen allah ɗum woni hiinal basi kadi e saanga walde e albasai ko caɗeele tan wo darra e haa jooni e saanga tor anani allah wi ulaika alladina sadaku ko ɓee de ngoni gooɗinɓe ko ɓee ngoni ɗigganɓe allah joomiraaɗo wi ulaika humul muttaquna ɓee ngoni hulɓe allah ɓeeɗo sen ƴeewi oɗo aya gonnam ko haala mawka wonɗo joomiraaɗo haalan men hokkoni gonɗinde allah gonɗina allah gooto ɗum on laɓɓinana ko wiyete amana billah ko ikhlas laɓɓinana allah ko wiyete dewal ko dewal ma ngal hay gooto jeya hen sono allah gooto allah gooto hannde reweeɗe kala dewaɗo ko wona allah joomum haandani hen jeeya kadi moƴƴina golle ma ɗum woni gonɗinde maleykaji ngannda kala ko bindu kalɗa koɓe binduɓe
malaikaaji ne gondema sa waɗi nden hunde a fiɓɓi nden hunde malaikaaji allah ne ndewema no allah wiri jamma e ñalawma woɓɓe ngarata ko suga kam ha hiira woɓɓe kadi gara kijiiɗe kadi mbalda e ma ko ni tan jiidane tan guɗɗinane hen certata e ma dani jomiraɗo ne lahuma aqibatu mum malaikaaji ɗi sa darimaɗa ya woɓɓe na yeeso ma woɓɓe na caggal ma yahfadunahu min amrillah ɗum waɗi gonɗina malaikaaji allah no wahi o hollirinani kamɓe koɓe jiyaɓe allah ɓadinaɓe allah eɓe jogui mission aji e dow ganduɗa leydi he ko noon kadi gonɗina defte allah ɗe allah jippini ɗe ko gonga tikkoto allah ɗi giwi anani allah telline dow nelaɓe makko kanko jomiraɗo joom mbawɗo subhanahu wa taala ɗum waɗi sa gonɗini nelaɓeɓe sa gonɗini hen goto gonɗiniɓe foof mo kawruɗa o kono sa yeddi hen goto andu ha ɓeyto sa yinoɓe a yettanɓe tan ɗum waɗi allah yo kadabata adunil mursalin leñol aɗo ɓe penni nelaɓe foof taw noon kamɓe ɓe pennuno ko huuɗo wonno nelaɓeɓe foof mission mamɓe ko goto o yo allah goto rewi hen anani ɗum ɗo woni ha joni aya o ko yiɗi wadde tafsil aw holla men kadi ina jeeya e imanagal he anani guitta jawdi ma an foof gonnama yidde jawdi eɗen gandi jawdi no yiiɗede neɗɗo an foof e rerɗude e jawdi he gonnama kono allah waɗanima ko wiyete imanagal a woni kara sire a itti jawdi ndi a rokki batte ɗaminade baraji allah e hulde lefte allah anani ganda dokkuɗa puɗɗoruɗa holɓen ɓe kan hanɓe rokkede ɓe eyyi haade o rendinde jawɗele eɗen nawa leydi e leydi guure e guure mate enen kamɓe dokkaten toon ɓe mate kamɓe daɗi seeremɓe men harame jeeɗiɗi ɓe daɗanimi ko peeje tan e funti tawi wontino kay qur'ana o ƴarete walla ganda jangdede ƴarete ɓeɗo hande nawanteɓe hay goto rokketake mbuɗu gadi sa ƴeewi wona durso wona hay batte ko funti tan e ƴoƴo anani kono gonnam kaɗen seeremɓe guure men kaɗen allah meɓe guure men so maaɓe men mayi kamɓe juulata suka men kamɓe jangguinta kaɗenɓe gonnam jeyen dokkuyen woɓɓe ja jegeleji eyi ɗum foof ko banggal funtede gonnam wirnede hakkille mum ɗi kaari kay ko lumtiɗo kaari komo lumtinimo lumti kay ko ceernomo gonduɗa jangguinowo suka ma juulowoma juulowo maaɓe ma mbatten hakkillaji e guure men e seeremɓe men bandiraɓe anani jomiraɗo nde haali foof wiyata gosil qourba eɓe ɓadiɓe momɓe haade moon ittoɗo nawata woɗɗitiɓe dokke ɓadiɓe ɓe ɗum ɗo dewni ko allah wi eyyi ko hono daani jomiraɗo holli dawil qourba kadi dokkono allah yetti meɓe moon par ce que ɓeɗon bawiraɓe jeehi kañumen gonnam gala denowo gala toppitiɗo gala gonnam carwowo anani ko noon kadi ha joni mbannonɓe moƴƴere ko noon kadi allah jokki hen miskineɓe eyyi miskineɓe woni yimɓe tan gonnam gala sens banggal jawdi anani woto kutoɗeɓe woto jawɗeɓe ono jawɗele mum ɗe wona tinna rokki moon wona daraje rokki moon sinno ko doole on kewatano ɓe mbasa hebde ko ni allah fecciri ɗum noon so allah jaribimaɓe waɗiɓe ko miskineɓe an ka aɗa jogui woto sekanmo rokkumo jawdi he ko noon jomiraɗo subhanahu wa taala wi dokki hen ma heyɗuɓeɓe ñammine ɗumen hen holɓeɓe koltine ɗumen hen anani caɗele ɓe gondiɗi e balleɓe hen ko ɗum woni ha joni ko wiyete diine ko e yimɓe kadi so gaare moon ɗanniɓe dawɓe kadi mballe ɗumen gadi gonnam ɗanniɗo ko tumaranke ne yurmini alama wondi ala sehilaɓe anani ɗum noon ha joni onnen haado jini e wallede e garɗo kadi kañum ñaaguima goranɗam e neɗɗo ari ñaaguimama gonnam teddin ñaaguiɗo rokkumo kay anani pour ittandemo caɗele sa ari neɗɗo ari ha ñaaguimama andi on kay gonnam koko tampi rokkumo ganduɗa ko wiya ko ɗum waɗi jomiraɗo haali ɓeɗo ni ɗum ɗo woni diine allah o dokka haqqeji allah ɗi ɗum woni ganduɗa timmina juulɗele no wiira dani nde wiya yo juule nde eto wiya yo juuloye to eno wiya yo juulire dani ɗum woni aqama sala sa nani juulde tan ko ɗum ɗon kadi ha joni ko wiyete laaɓal jawdi ma dokkuɗa ha laaɓa ko wiyete jakka so yonti lima ha timma dokka nani woto lim jawdi ndi ƴetta mbaɗa seera ma ɗon aɗa rokkira o temedere o temed ɗiɗi jomum hay hun naftorta ko hen walla gonnam jawɗi jakka limi tan ronke yo rokke jomum en aɗa hollira ɗum faaru sa limi rokkuɓe ha gas annabio sallllahu alayhi wa sallam nde wootere o juuli ganduɗa ala sara o girbi o yalti sahabaɓe mbi min kuli o wi wallahi ko jawdi jakka wonnoɗo e junggam gañmi hoto walde e junggam annabi ko ni waddanno e jawdi jakka yiɗa o yiɗa waala e junggo makko anani enne sen guitti jawɗele men ɓe allah newnani jogui jakkaɓe sa faltima rokku jomum ennoɓe jiiɗi foof ɓe mbaɗa nani soɓe kirtan ɓe mbaɗa sadaji rokkuɓe soɓe jeeyan ko kamɓe jeeyata wona an tan jatoto e posma dokkaɓe ɗum ɗon gonnam no mbaɗirɗa ni fewani sa itti jawda jakki jakki jawdi sa itti jawdi darindi rokku jawdi darindi tawi ko kanŋge limɗa rokkuɓe kanŋge o so kalisma joguiɗa rokku kalis o anani kono anon paldoɗa séfére ma kadi ko an nawata daral walla ko an yeeyata walla jeeya hoorema ni
mbaɗa cewɗi mbaɗa poos ma mo jiiɗa fof nokka ɗum temdil mbiya ɗum ɗo ko jakka honno mbaɗirɗa ni fewani banna wona noon waɗirte sa limi jakka o a faltima ɓe jiɗɗa rokkude ɓe rokkuɓe ɗum woni ganduɗa sariya no holliri ɗar jumaata zakat anani ganduɗa jomiraɗo ko ni wi ɗum woni rokkude jawɗele ɗe ko ni jakka ko ni rokkirte anani ko noon jomiraɗo subhanahu wa taala haali kadi ha joni ɓeeɗo foof ko noon kadi eɓe gandi kadi ko wiyete ha joni ko wiyete jawɗele ɗe ɓe dokki batte yidde mabɓe tigui anani ɓe dokki miskineɓeɗo limtaɓe ha gasi anani jomiraɗo subhanahu wa taala dokki hen ñawotoɓe allah subhanahu wa taala holli kadi ɓeeɗo ina jeeya hundeji mabɓe ɓe gandi ko wiyete hoddiru allah ko allah hoddiri ñaawi ko ɓe jaɓiri ɗum allah eɓe tabiti hen eyyi ɗum ɗo woni ko wiyay oɗo aya ko gonɗinɗo allah tigi ko ni wayata anani ɗo jomiraɗo wi ko ɓeeɗo goni hulɓe allah ko ɓe goni mutta ɓuna en wona hande critére uji joguiɗen ɗi enen hande cikkiɗen kulol allah woni koye junggo ina welna sa ala ɗum tan a huudade allah sa ala ɗum tan a wona julɗo ma jogoɗa kon ɗon jaɓon tan hankkadi ndewiɗa ka julɗo taw noon annabijo anda ɗum meeɗa jogade allah wi ha ayyuha alladina amanu ehe mon gomɗinɓe allah kutiba aleykumul qisas farlama e dow mon ko wiyete joftodiral ay joftodiral ngal so banggal wargo allah farli ɗum e dow mon wonno allah nde ɓuurano ari nde taw yimɓeɓe hankkadi ko saria soone tan bawɗo foof wara wiya ala nde julɓe jokka pouvoir gasi nde jomiraɗo hankkadi ko joftodiral woni hen a warata neɗɗo kay mere mere sa wari tan a wartata jumiraɗo wi farli nden hunde fil katalata wonno banggal wargo alhurru bil hurri dimo no warde dimo wal abdu bil abdi maccuɗo kadi no warde maccuɗo wal unsa debbo kadi no warde bil unsa e debbo allah faman ufiya lahu min akhihi shey e kala mo yafana e banggal musidɗo mum banggal wargo ngo ɓe jaafima joni kay wargo ala hen kono gadde ko wiyete eddiya ko ɗum ɗo kadi ko jeyase iɗi woni hen so neɗɗo wari joni yimɓe waranaɓe ɓe mbi jaafima yo yofte o ware kono min jiiɗi ko eddiya allah wi ko ɗum ɗo kadi fatti bawan bil maruf yani ko rewidorade no moƴƴiri yani woto poñɓe woto fooɓe koɓe mbawa ko saria o ko haali eddiya neɗɗo ko ɗum tan ittete anani yimɓe hanki noon ɓurtinanno kadi soɓe mbaranama kadi ɓe mbarto haɓe ɓurtina neɗɗo ma goto warama an jaaha mbiya ko sappo mbarata ala de jomiraɗo wi ala ko neɗɗo ko wara ko ɗum tan warate a nafsu bin nafsi fittandu e fittandu e l'islam ne ari nde tawi yimɓe woɓɓe nan tan ɓe murte dow leydi he eɓe jogui maccuɓe mabɓe hankkadi dillan tan mbara maccuɗo ma walla ganduɗa sa sagani ɗum murmita hinere mum walla nofuru mum annabijo wi man qatala abdahu qatalna hankkadi kala balɗo maccuɗo mumin mbaran ɗum kala murmiɗɗo hinere mum walla noftu mumin ta en nofuru mum ɗum addi hankkadi joftigu ngu haala mum na yaaji to suratul maida to jomira tondi ko anna nafsa bil nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi ha to aya o haaɗi jomira noon wi ɗo o waɗi hen ko wiyete takfif yani allah hoyfini ɗo gati ɗo waɗi hen jeese ɗiɗi so neɗɗo wari ina warte gon yessona toon kadi ina itta eddi o wasa wartede kono eddi o itta anani allah wi eddi o ne anna sa wiyama yaddu eddiya waada unu ilayhi bi ihsan rokkinno ha joni moƴƴiri nani eyyi woto waɗɗon tan han kadi yaa gara tan ronke ya rokku han kadi aɗa waɗa dengue dengue tan ala rokku ha timma no wira ndani allah wi ɗum ɗo ni ko moƴƴere sona ɗum wiyano ko barɗo barɗo foof o wari kono allah hoyfini dalika takfifum min rabbikum wa rahma ko hoyfingol ummorade jomon e yurmede kono allah wi faman i'tada bada dalik kala kay jagguiɗɗo tooñi caggal nden hunde an a wi ha joni ya rokki eddi ya rokkama gasi an a ruttima kadi a janfo yima wari allah yi falahu no wodane on adabum lebta alimum musɗo joni noon gonnomi yoga e sariyaji hefereɓe walla luwaji tuubakoɓe pewjaɗi ko ɓooyani ko mbidinir islam ona ñangi so neɗɗo wari tan yo warta ɓe mbi ɗum ɗon wona gonga ɗin sariyaji gonnoɗe e leyɗele men foof nde ɓe gari ɓe mbawtimen ɗo ɓe mbi ɗum ittama hen ɗum woni ko jeeta kadi jeeya neɗɗo wara hoore hande jeeyana yirlo e leydi ala foof ko waɗa anani taw noon jomiraɗo holli ganduɗa ko warra hoore barɗo hoore hane ko warteɗe joni kamɓe leyɗele ɗe ɓe mbi l'islam o ɓe jinno ko yuwde ɗum koɗe ɗen ganda he leyɗele heforeɓe heɓe no kedde oɗo saria anani hay étage ɗi nokkuji kewɗi nan toon sa wari tan a wartete kadi ko allah haali ko woni gonga allah yi walakum woni wadanimon fil qisas e joftodiral e hayatu no gurɗa anani batte ganduɗa jofto o allah wonanamon sababu keddugol aduna he aya ulil albabe joom hakkillaji en laallakum bela joonon tattaquna ɗon kula allah sa andi sa wari ka bareteɗo na rentoɗo warta kono an sa wari yimɓe hay hunde a wiyataki hankkadi sa andi ɗum wadde har hooreji ɗi kewi mbaɗɗa kaso ha ɓoye wiye yaltu
الذي كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت الذي كدفر لا ما يدومون قوم إن بألا سوما يدعر يقوتهمون إن ترك خيرا نمأتي جودك يتنكو ما يو الذي يؤدي ما أنساك ويته الوصية وصية أنني جود ما أنساك ويته يا إكتهان وصية ودو آية نون توحالا نون أراني تو أروان للإسلام قال غاردو ما دي ويكو يا حال تد أتي جنة بيم كدور سدان دو كابي جد المرد للوالدين والأقربين أدي بيم فوف مجران مؤجر جمران يدوم لوغو تينكو المتقين ون حقا المتقين فمن بدلو كل غس فير نون كو وصية كو أنني بعدما سمعوا تقلدو نني وأنني ها غسي ويهي ويلي تيدوم فإنما اسمه على الذين يبدلون الله يبكر أو كأي وسطي بيبيعون إن الله الله سميع كنانه وكالة عليم غنودكم غلطوا الله فمن خاف من موسى جنفا قال كأي كل بنغال بسياد يوتين يواد إزبتك وياك واتني مكوك ويتة أنير أو اسم الله بكر ودك وياك الله فأصلح بينهم سو مجني حكنا بفلا اسم عليه بكر على إن الله الله غفور وكفر وبكر رحيم جرمت أنني كهنداني جمراني بي يا أيها الذين آمنوا إيهم قومين بألا كتب عليكم الصيام فرلا ما يدومون هارد لغر كارك كما كتب هنا فرل رنو على الذين يدومين من قبلكم إذن نابمون ألا يلورن دو أرد فرل رنو لعلكم بلا جهنون تحتقون ما نقول الله ونو كارك كو ليدي كو أكون كو نيدي ويأتي كو أكون نيدي أريكم بلا ما نقول الله كان يونا سبابها كل الله يبيهن sembari ko Allah yamirgo kanyum helta da ganda fittanu bani adama bewre munde kad janga ko wiyete munyal ko e wodditaade gede kadaade e wasi kadi ha joni abbaade belade fittanu mun lundade den e habde sheidan kono kadi ha joni ikitaade ko wiyete tinnare Allah yi ayyamana e korko ko dum nyalawmaaji tan ma'ludatin liman faman kana minkum maridan kala mulati mun ko nyawdo non aw ala safarin walla ko danni dum woni ko dawdo فعدة أيام خدمون كل مورين على ما جبت تينت مسلان والله أدوك أنيد الله يبعدك أيها نمل بلمن على ما جبت تبين بابي تبين بابي هارد أنت بشل تبكر بين قرطي نكوج مبي الله يوعد الذين كده هاجون إنا وديبين والله إنا بين ما يطيقونه تبكتن هورقون قلنا كنا وتشدل مود ونديان أنا نبين وارد من فيديا تنقوي تستوتيه طعام مسكين يمن قل مسكين anani tawi an sa hori na tampin manu fi anani ko chadel mawde gondi hen dum non ande ngoppu ko raka nyammina miskina faman tadaw wa khairan sa beedi mojjere wiyana denon wiya ko nyen fo yaro ko miskino ko wiyete hakke ko wiyete nifga hanki so yama nifga non wana nifgon joga kon hande gondi njia nifga wonta hay feccere wonta hay nyulla e mbiya dum ko nifga anani faman tadaw wa khairan sa beedi so yama nifga sa wadi mud Allah ibas fo ala nani fa huwa khairul lahum ur mujjud wa anta sumu inda qaraton de non khairul lakum ur mujjud mon in kuntum ta'lamun tay wallati maka yo don gande den nyaagi Allah yo Allah rokku men famde din al-islam al-qur'anu hudan lin nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فلا نباشروهن
وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون الله شهر رمضان دودو لورو كارك باركيند ني جوغي تدوغال مانغا كن جاي تدوغال هي الذي دو لور انزل جبنا ما فيه امير القران وقران لان دغ جيب فونا كاني ويلتوراد دودو لور اي قران ما جوغي دانو كاني وني سريا جمن نافور وكيبتان دادو دفترند الله تلي ني غاندا او قران كو لورو كار دغ لورو كار تدوغال مون نامون Allah yi koy lewru kor ka he qur'ana jippina de deftere hudan ko de pewal lin nasi wonandi yim e kala ko jogi den sariyaaji ko do woni mbadi eni mbacci ngacce dum do wa bayyinatina de laaji peen imanal huda umara de pewal wa furqani e ayaji ganda ina serna no mon gonga e fanaande Allah yi dum do fo koy lewru kor ka he ari Allah yi faman shahida kala tawado minkum e mon e ni ganda ash-shahra lewru ndu anani Allah yi fal yasumu ya har wa man kana maridan alla rutani ma kadi nyawdo kalmo late mon ko nyawdo yo ndaka nyawde kor ka yadata aw ala safarin walla ko dawdo koy wayasu woni fa iddatun ko limare min ayyamin ukhra nyaldi god Allah yuridu Allah bikum alla muyen mon tan al yusra ko nawar kor ka ardani pura ha kedan walla tampina Allah yida tampinde men ala ko mojjere men woni hen anani wala yuridu bikum al-usra allahi da yamun ku yete chadel tay kadi on nyamli ma hen kadi wuri tukmun al-idda ha timminon kadi ko limlimore de woto nyamlo tan ha hewatan pa yobde joba sel mi tawano hore marandi ko jobda ko timma allahi wali to kabbirullah kadi ha mawnun allah dum on nyaldi julde gi so leeru ganda mayi allahu akbar ta kabbirale ko watte hen ko jetton hen allah ala ma hada ko me do ko andi mon o fewni mon ولعلكم بلجؤن تشكرون ودن جت الله ودن من تجمر على سبحانه وتعالى يجمر على قرنم كني لودو لورو لدو مجر ودو قرآن أمرا دنغان لا يتدنغ المن أمال المن فوق هنوني كنون كده دا المن فوق قل لجل جفوف دنون جتن الله ودن نعم دنون يكتل الله وغارد لورو نو تدن دي هاجون لودو لورو قرآن كوي مايرو تلي دنغان دي قرآن ونيان كده الله لا كتل چر wonen ko gandal nafwal wonen ko golle moddi qur'ano finnina men dum na dagi dum na harmi dum do ko gonga dum do ko chamti dum do ko moddere dum do ko worade fofu qur'ano on kanyum halane men ganda kabaruji innu nodi e ko ganda kabaruji garoji anani o don no se neddo hebi ndudo lewru ada selli ada nyibi to gonda do aw wiya ko ya horde sa ala ngal tay non jogi do ganta ko wano sallana walla ko dannido musallana o ha sallo dannido ha arta yado wiya yo jop timmina hono ko nyamlino ko jomirado addi odo sariya tan ko ha pofto den anani wana ha fawamen ken bawa wari jomirado ngandu holli der qur'anani o tawno ko liddi kewdi nafaaje de kewata de gona gonga al asrar wal aghlan alla ittiha gasdi don tongi fof haddi dine newi do goran nam ko nida non dudo lewru ko moddere mamadu woni han gonan neddo bawdo horde kattan wiya yo hor anani ganda kadi mu wawa o kadi awo on kadi wiya ko yobam nyamande su silli yoba dum non ko Allah subhanahu wa ta'ala won ay yobay sahaba be ay garo be biya rasulullah hande wonno dinil islam de ari ne tawno ko yimbe hewbe ande no du ore nani jomirado holli ga der qur'an warre wanno be hen muddi ko ay no isa ibn usair fona dewete no warre wanno be han kadi toruji ni ma ganna ko sikkar ko bonbe me ala sanani ganda de do limtetebe der suratul nur be fu jiyabe Allah muddi be wonno wona wuddana ene suwa ya musa yaw foko yimbe moddibe gonno batte no ma yidede
yimɓe ɓe natana hen nata maɓɓe ɓami photoji ma matti wangade matti rewdeɓe matti duorade ɗum waɗi l'islam ne ari ne wiya hay goto to duore sowona Allah goto ɗum noon heewi haawi yimɓeɓe ha diwti ɓe mbi jama jaalala alihata ilaha wahida ɓeɗo rewte fo yo gacce Allah goto duore min jakoro Allah min bakkilo e Allah mbi ɗum kay wawa wonde ɗum ndena hawni inna hatha la shay'un ajib kono ɗum ha fiyaku Muhammad ona hawni ɓe mbi Muhammad ko jiɗɗa fo haal kawren o wikkolngol gotol ndewi Allah goto la ilaha illallah kamɓe ɓe gandi ko ɗum firtata noon ɓe mbi addu konngudi kewɗi taw wona ngol ɗo mbi o wi ko ngol ɗo tan anani ɗo nde ɓe wiyawata ɓe duoro so wona Allah goto nde ɗum noon hankkadi ɓe gaare annabi ɓe gaddi toon nanni goɗɗi hankkadi ɓe mbi annabijo noon i a rabbana karibun fanunaji am baidu fanunadi mbiɗa yumin noddu Allah goto Allah kam ina ɓadi amen min ñuuma somin noddama no Allah ko goɗɗitiɗum min luuka ɗo ɗo jomiraɗo jaabigo anna wa ida salaka ibadi so maji konom gaari namdimama fiya kam fa inni anni ga am fa inni qarib min ndeɓeɗa ɓadi yatan Allah wi kañum na ɓadi o wiyani jehe to waliyu kaari e ceerno kaari jottine toon ha juuji moon on yettinoya kaari nawana kaari nawana kaari yaa ha makka yaa ha madina yettinoya nelaaɗo Allah huccina do hoye mbiɗo noon yatan ɗiɗo jaariji kalandeɗen goɗanna yurmini eɗen jangga qur'ana kam enen qur'ana o ko nafi men Allah wi fa inni qarib min mbeɗa ɓadi kadi eɗen gandi sababu jippugol oɗo aaya ko yimɓe jogiɗi puɓile ganda ɓe moƴƴani ganda ko ɓen jiɗi haɓɓe gone haltanede ɗo eɓe paam nani duwortanoɓe ko wona Allah walla jiɗɓe noddude ko wona Allah ɓe mbi tawi Allah no woɗɗi ɓe duuka doole walla so ɓadiɗo ɓe noddira seese anani jomiraɗo wina ɓaadi ɗum ga hato jinani yo kaari haalnoyo haaju ma kaalanoya goɗɗo o no haalnoya goɗɗo a yettoni ha yettoyo ganda jomiraɗo Allah wi kanko koni sami Allah joni joni en jangui Allah woni nanowo kala ko yimɓe kaali ɓadiɗo ne kay qarib o wi kadi ujibu dawata daai mbeɗa noto noddago kala nodduɗo kam ne kay sarɗi ono ko ida daani so noddi kam ɗo tan oɗo awino way labtude Allah wi sawi jomum noddi kam ɗe tawi noon no noddatako ko wona Allah anndu an kam abbo arama tawi noddata ha joni ko raw haniyankuji noddatako nango gueɗe gonɗe bonɗe hajibi ya haraka ya id anndu kam anndu an kam a dawi papitul anndu hay hunde heddatake hetini Allah wi ko ida daani Allah wi fala yastajibu li ɓe notano kam nani soɓe notanima kam tan awa gasi minna kala koɓe jiɗima waɗan nani soɓe jiiɗi Allah ko noon de ɓe mbi i jomiraɗo wi keedi caggal nelaɗam o tan qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni wi soɓe jiiɗi Allah tan yoɓe keere caggal ma ɓe ndewinoma i annawiɗo do wuji makko to doori moƴƴo hay gotol anna baaɓe Allah moƴƴuɓe nelaɓe Allah ɓe Allah limte qur'ana wi ulaika alladina hada llah ɓeeɗo woni ɓe Allah fewni ñemtineɓe fawi hudahu muhtadi holto jiiɗen tan innebi Allah walla nelaɗo Allah hoyni juuɗe mum noddi ko wona Allah ala e qur'ana qur'ana fo holli hen kamɓe fo ɓe keeɓi caɗele kono kamɓe goto ma fo ko Allah noddi o nuhan idnada rabba o ayyuba idnada rabba yunus kañum wi ko la ilaha illa anta subhanak kamɓe fo de koni innebi yusuf ko moƴƴo ko ɓi moƴƴo tanum e mamum en foof kono goya namde tampine wi ko rabbi jomum ko hande nodduɗum anani asina habbu ilayya mimma yad'unani ilayh o wi joam sa dandani a faabaki tandimi abbota koɓe mbi komi boore Allah wi fasta jabalahu ɓeyto fo Allah wi fasta jabanalahu notanimiɓe kamɓe foof ɗum noon bandama haɗema yaade mbiya an haaju ma dokkoyta ko kaari kaari dokkoye kaari kaari dokkoye kaari mate Allah kam kanko kowono pate ko paw walla o anda kabaruji men Allah wi ɗo haali ha laabti ceer inni fa inni qarib ɗo hankadi gayni hanɓe hay jomiraɗo ko niwi falesta jiwuli waliyuminu bi yoɓe gonɗinam la'allahum bele jo kamɓe yarsuduna ɓe peew jomiraɗo subhanahu wa taala o aya garowo wonno koye sako sariyaji korka gonɗen allah wi uhilla lakum laylata siyami arrafasu ila nisaikum yo wonno ar wande l'islam ne korka ari nde so neɗɗo taƴi korka mum futuro awa ganduɗa sa juuli gueƴe tan gasi korka ɗon fuɗɗitto sa juulino gueƴe tan korka fuɗɗitima ha wiyata hankkadi hankkadi koko jokkodiri tan eyi sa hoori noon ina anda yettota ko galle ma yettota ko rewɓe ma hankkadi a ñamata a yarata i joni noon yoga yimɓe mbatti moyetade kañumen noon no mbaɗa ha joni ko hawrani e sari mbiyano ha ɓoy jomiraɗo ko jurmotoro gonomo huyfinaniɓe allah wi dardananama o gaccanama jammaji korka ɗi ndega korka hankkadi ko ñalawma tan jammaji ɗi ɗum woni jottodiral fewde rewɓe moon anani gati rewɓe ɓe gumna libasulle gum koɓe comci wonande mum en koɓe suurare wonande moon wo antumonno kadi libasulle onno kon cuurare wonandeɓe allah kadi wi alima llahu allah bi andi annakum ay onon
kuntum allatin wa matakhtanuna anfusukum adon jam fokoy mo e won jam foto nobe ton awa ina bada gonnam ko wiyaaka ko kono no way fa Allah wi ya fi ma den hunde fa taba alaykum du wono rutti ma e mon wa afa ankum ya fi ma gamon ko banno don ko e yahannobe na mata sallul be na ja orjeji be Allah wi ya fi ma be fala ana joni kay bashiru hunna jottudire mabbe waqtahu kal dabbi ma kataba Allah lakum ko Allah fadana mon en ko Allah feccane mon moddere ko dum won danje hen asmuji lab wa kullu kal jamma o nyami washrabu jare dum fu ala no jamma den sa juli gaden nyamde ala yarde ala jottudire debbo gorko ala kono Allah wi joni kay ha joni wa kullu nyami washrabu jare hatta yatabayyana lakum ha feñana mon al khaydul abyad gariyul danayul min al khaydil aswad gariyul balay yobe pamani ayede be cikki mato harran garaji ma di tan joddi nasara nafla wa mado balewule danewul ala nyamatan ala yaranden monturuji ngala hankadi yimbe pamani gede kew be cikki mato ko non Allah faani ti yan ala garayul mun be ganda woni do ko hala ciowaga tan jumraani ko min al fajri umara de ganda fajri wonno fajri kanyum wadi ganda way ko no garayul danewul ni sona siarta e jamma ko non way wayno garayul balewul ni Allah yisim rafgal atim musiyam tim min qarqa ila layl fi hada jam du won so jam ari annabi sallallahu alaihi wasallam o yisnanu ye mufiri do anani o yisnanu ye muti o jam ari min tadi min horgan kono korga nagi muta ambiya tayata hande andu dum gam hankadi wona Allah korano do anani Allah yisum atim musiyam ila layl Allah non atti artir sariya gadano waddi itikaf be dum won nafi itikaf itikafu dufna de bal sappo sakker korka e der misira yaltatani e Allah yi wala tubashiruhun wada tocchulire rewbe he kay wantu maaki wona fil masajid tawdo dufna der misidaaji ne baddo itikafu gay kanyum kadi koko hada ko hada no adam ko Allah yi tilka hududullahi dum dewri sariyaji Allah fala taqrabuha wata baddo be sariyaji dini saka duggudi di Allah yi kadhalika wona ni yubayyinullahu Allah nafinnana man ayatihi ayati makko de يفين الآية آجل الناس ونن ديهم لعلهم بلجو كم يتقون يكل الله اللي ولا تأكلوا وتنعبر أموالكم جود ألم بينكم حقون من بالباطل يدو چمت أنني بونتا ندران قرداد من نعم جور من دو فونتو دي كيادا من حق اللي مكو آنم بيادا جوغي الجنة دوائي نانو دموهن توحر نجمع جيري بيادا قدي آن كثانتم توحانا أندا نتو پادا تو اللي وطن بعد ينون دي دمي هنا دي انجد فوف gede kero Allah mbi amara andi ko yurni ada andi avenir mo ada andi kaza kaza yo aro rukuma dum do tan Allah yo rambaade non gon yassaabi en jawri laban Allah yo kadi o tuddu bi ha al hukkan kadi ha joni kadi njurti njurti non sariyaaji mon di to lambe e ton jawde le jiano na ko on gonga Allah yo rambaade ni de podo dira do neddo leedi walla e galle walla e jawdi ada ayana ajja kono giru ato zizi en dukkuda be jawdele li taqulu ha nyam ha nyamira farigan fedde min amwaali nase jawdeeli himbe bil ismi do bangal ha joni gofu wa antum tawdo gandi taalamu no antum onon fil haali onon gandi ko baddon ko modja dum woni ko wiyete en jeri yirdi en tobbe en yado gede fof ganda ayo woni ko haadi en himbe oto mabbe non dum woni ganda funta neddo walla jamfoda dum ko wiyete al khadi'a wala ghish e number e wadde tadlis feewnude fo fo papiyeji en fo biyeji en fo e fasongaaji kadi jeeguuji nan don taw sellata ko harbe dum do fo neddo himir dum jawdi Allah yi kadi woro jani yimbe e bangal kal hasb gon tettude en e toñangi en nguy ka en anani walla neddo lumma do woni mbula en anani walla neddo halfinma do woni jedda en dum do fo sa hebi en jawdi woro sikko e bi ka ta den jatta jomiraado ko fawadi sariyaaji Allah tudi cer woni han fo ina reena pittali min wonno dum do sankitima jeta problème uji kewani be batta waru murdi wara jomiraado holli men sariyaaji hono matten wonkiji men deeno hono baraten pittali men deeno hono baraten jawdeele men deeno jomiraado subhanahu wa ta'ala wi go rentade penalty de chemte de nan eden nyaagi Allah yo Allah beedu majjal Allah yidum do fo wajju mel ma on kul Allah والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم
اعتدوا إن الله لا يحب المعتدين فاقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك jomiraɗo subhanahu wa taala kadine haalaɗo ha joni ko ganduɗa yimɓe garno namdi annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko yowite banggal darorɗe lewru he ɗum woni yasalunaka ɓen namanuma anil ahillati ga darorɗe e mbi lewru sono darode no hawni kañum wonata ko hunde yel cewgel ena mawnira seeɗa seeɗa ha ɓooya ha wona buuɗal timmugal kadi wona ustade kadi ɗihol hikma ɗum ɗon ɓe namni ɗum annabi andi sahabaɓe ɓe eɓe namnata noon no fewi namni mabɓe noon ko nafooje mawɗe goni hen jomiraɗo wiyanga ɓuuli he mawaqitu linnas eyyi allah yo waɗirni lewru ndu ko ha wona no waktinana yimɓe anani ganda ndu ɗo lewru darima sa yi daroɗo ganda ko joni no daari so ndu mayi ganda lewru timmi so lewru timmi so woni lebbi jeegom ganda hitande ari feccere so woni lebbi sappo ɗiɗi ganda hitande timmi eyo ko ndeke ko lebbi ɗi gandirten aha lebbi ɗi ko noon jatorte ñalawmaji ɗi jaato lebbi ɗi leruji ɗi jaato ñalawmaji ɗi heruji ɗi jaato ñalawmaji ɗi minitaji ɗi jaato ha joni ganduɗa ko wiyete leruji ɗi sagonaji ɗi jaato minitaji ɗi ko ni de woni limol anani kadi allah wiwon hajji hijjore kadi ɓe ganda hone hajjoyte hono woni lebbi hijjore ɗi ɓe ganda hen anani ndenno soɓe jahanno hijjore nde walla soɓe garti ɓe garatano kala gartuɗo hijjode awa iwrata ganduɗa data mum ko dow ande dewata damal jogui aadiji ganduɗa aadiji bonɗi ne mbi sa arti a rewrata damal a diwata anani yoga yimɓe hande no mbiyarni saɗa ɗanno rokku junggo nanago ɗum ɗo foof ko tindinoje sheyɗaneji hankkadi jomiraɗo wi o leysal birru ɗum wona ɗiggere ɓe an tatul huwita no giwra tan cuuɗi moon ɗi min zuɓuri ha e caggal galleji he walakinnal birru woni ganduɗa ɗiggere kay walakin il birru man ittaqa ko on kullo allah ay kullol allah ko ɗum woni ko darde ɗon wona arde kane iwre ganduɗa galle sengo allah bangue allah yiwatul buyuta min abbabi ha giwre cuuɗuɗi e dame he e ngal suudu wona jogui damal mumɓe hen hani rewede wattaqullaha kulli allah laallakum bila jonon tuflihuna oɗon male eyyi woni ganduɗa woni moƴƴere woni hulde allah ko goppa jeeɗe ɗe allah haaɗi ɗe ɗum woni mbaɗa ko allah yamiri ko ko hen malal woni eyyi jomiraɗo wi o qatilu fi sabilillahi kaɓe ɗe banggal wallude diine allah ɗin hoɓe min kaɓata noon ɓe min kawri foof ne so wiyama mbaɗe jeeyade est ce que firtude tan ko ƴette sillamaji mum mo jiiɗon fo mbaron walla kefero tawɗon leydi e fo mom toon ala allah wiyani noon de allah wi kanko tagui yimɓe fa minkum kafir o minkum mumin ɓe ko gonɗinɓe allah ɓe ko hesereɓe enen fo ɗen keƴƴe dow leydi he allah wi kaɓa toon kay ko haaɓiɓe moon ay wiɓe kay diine o tabitta ɗo ɓe ko ɓen kaɓa toon
الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا وتتوني وتنجقتي وانو ان الله الا لا يحب كانكو الذي يجد المعتدين جقتي وابدو وانتوني اللي يرون انتوني ممبي ودو ايقوان النبي صلى الله عليه وسلم kanko heferebe kabimo be jaltini mo wuro makko hawtiru yi wuro wango be gaccani mo be batti tawde be haato madinatu do jomiraado go annam yamiri bi yobe jofto hankadi habire be en habbe mon be de kono wato toni non be kabaani mon biyan mon hay konge be gacce dum en nani dum woni naka ha joni kadi yimbe wobbe kadi nan godi kadi hayso be kabe tan be yimbe nan ton kadi be gona yimbe har suyama godo wuro habbe ma firtani kanko fof non wona naye be nan ton e ngandi kay naye ju kanyum haba rewɓe nan ton ko ɓuuri hewde rewɓe gona haɓeteɓe gona guiri ene cukalon keccon allah wi gacce ɓeɗo foof noon annabi wiyanno oto mbaɗe cukalel oto mbaɗe naye oto gaari oto mbaɗe debbo ɓe tawɗon ina ndema nder guese mum en gacce tawil ubbade fi sawamihim kono gonnama hankkadi ko golbal tan hankkadi gonnam ko foof yoware tan eɗen ñaagui allah yo danndumen koye ɗiɗo zamaneuji fitina kawruɗen yona jiya guure goɗɗe mbaɗe haala hol batte batte koye golɗo leñol jiya ko hono dani hande ɗum woni oɗo aduna kulɓiniɗo allah yiwoto tooñi allah yiiɗa tooñoɓe anani hay jihaadi konda ko jomiraɗo haali hen ko wi ko gonnamo to mbaɗe ɓeeɗo yani woto jane ɓeeɗo ɓe kaare kaare en kanani waɗere allah yi tawi noon ko heeferewɓe ha ɓiɓe moon ɓe noon ɓen kay waktuluhum mbareɓe haydou sakiftumuhum kala to tawɗonɓe wo akhrijuhum jaltineɓe min haydou akhrijuhum toɓe jaltinnomon ɓe kala toɓe diwnomon ɓe jaltinmon son keeɓi semɓe guitteɓe ɗon allah yiwal fitna ɗo keferuɓe gone mum o ni ashaddu ina ɓuuri sattude min alqatil ko mbaratonɓe ko allah yi noon wala to qatilumo to kaɓe e mabɓe inde al masjid al harami to suudu allah ɗo ɗum woni kaaba ɗo to makka ɗo to kaɓe mabɓe ɗon wonno ko nokku sacré hatta yuqatilukum fi hayɗon de hoɓe kaɓa e mon ɗon soɓe kaɓe mon kay han gadi gasi fa in qatilukum faktuluhum anani kaɓe mabɓe ka dalika gono ni woni jazaul kafi jobdi heefereɓe allah yi fa enen taw soɓe kattima ɓe cuurima fa inna allaha allah gafuru kafara wa bakkata rahimun jurma toon anani allah yiwa qatilum kaɓe mabɓe hatta la yakuna fitna ko wiyete keferagal sirku fo taw heddaki wa yakuna diinu diino o fo laato kañum kay lillahi ko allah gotere wiyete hen fa enin taw soɓe kattima kadi ganda ɓe goppi keferu o allah yi fala udwana han kadi jangu ala illa ala zalimina sonay dowi heefereɓe musrikine en ɓe i joni noon lebbi goɗɗi nan toon allah no haaɓi haare waɗede majji ɗum woni shahrul haram e nder hitani lebbi nenani hen allah wiɗi kay haare woto waɗe hen hay jahiliya noon sanga jahili en mbaɗi lebbi ɗi respect wonno kamɓe fo asli diineji mabɓe ɗi ko diine ibrahima wonno to makka ɗo e ismaila en kono yimɓe no bonnira diine on seeɗa seeɗa haaɓe nanni hen rewgol sanameji ha wonti sirku billahi hay lebbi kadi haram ɗi kadi ɓe dirtiniɗi hijjore nde kadi so hawrino e nguleyki ɓe dirtina korko so hawri e nguleyki ɓe dirtina tan ɗum sellata jomiraɗo noon wi ala lebbi haram ɗina keddi hen i kono kamɓe heefereɓe noon soɓe jane moon lebbi haram hen allah yi jane mabɓe ashahrul haramu bisahril haram ɗum won lebbi karminaji ɗi ganduɗa ina jaɓɓore lebbi karminaji soɓe kaɓe moon ɗum tan jane mabɓe nder majji anani won hurmato qisas anani hurmaji ɗi kano hen jofto woni hen allah yi faman i'tada aleykum kala janɗo e mon jagguiti moon anani fatadu aleyhi onon ne jane makko misri ma atada aleykum yeru hono ko waɗi moon ko de oto ɓurtine fattaqullaha kulli allah wa alamu gande anna allaha allah ma almuttaqina wonde koye hulɓe allah eyi ɗum waɗi mbi wadde sara l' islam no tiɗiɗe allah yo hasa neɗɗo tooñim yoftotan ko tooñ ma ko o ari o ƴettimama yoftuma kay sa wawa yoftade sa wawa yafade kono ana ƴettimama ƴettima jinna makko ande arte place makko adano hankkadi ana wonti tooñɗe o gati ana ɓeydi ko wanno ko wanno ko muuda no waɗi muɗɗiɗi ɗum waɗi ganduɗa allah wi ala misli ko yeru tan hono ko mbaɗa ɗon ko anani allah yo anfiqu fi sabilillahi kono doppituɗi e daw wallude diine allah o toppituɗi e ganduɗa sabilillahi jihadi allah o anani jawɗele moon nde woto nangguie tan mofton mbaɗe hen kaɓirɗe mbaɗe hen keblorɗi hono dani gonna annabijo oɗo ay telle makko otoɓe jooɗo tan tawa e hunde ɓe keblaki ɗum woni ko weddade hoore mum halkar ɗum woni wala tulɓuɓe aydi comme ila tahaluka woto berluɗi e juuɗe moon ganduɗa e halkare an sa jooɗima hay hunde a heblaki a wawa puccu a wawa fetil a wawa dogde a wawa ndiyam a wawa yinade a wawa sippir hay batte tan anani aɗa jooɗi tan aɗa momareedu ko ko dilli fo an itto maari gila sifa premier minute tawano mayi gata ala physique a feynitake allah yi woto mbaɗe noon ɗum ko weddade hoore mum sayi gonnama hande leyɗele men ɗeɗo fo tamanno yimɓon seeɗa anani jangguɓe françai yimɓon seeɗa no kaɓɓe pantalongol mum no kañum laamimen
sumbiyan korada en korada sumbiyan nadada jamaaji en ciusano ba en hewrini fof nani goto jodo da do pali mun da tuule togosel yo ay goto do yotto jama tan jabe dum no woni ganda hanga de ngalaki dum ala batte en bawo ay batte en ciusa dum woni weddade hore mun halkare en jodi ma tan en mayini ma tan en maykini ma hankadi yimbo sedda ngara gila independa hande gil tuba ganati leedi eden gandi jangube tuba ko rebe kambe tan laam to leede le min so be mujji yo so moni yo kambe tan kalfinde eden gandi ko biiden ko jangude ido e ko laaji gam woni hen juldo modde do ko tiidi ha maaji biita alaade wala fam du wadde be jodo do tan badde exécuté ko tuba ko be jidi ko hankadi en jodo to biya kade bi kay goro do hajju ay goro do ya hur ay goro do ya jama hankadi enen nan jodo biiden an ko non wiya a keddudan do yo Allah faabude Allah non wi dum non weddade hore mun halkaare wa ahsinu mujjin inna Allah la yuhibbul muhsinin ay Allah yini mujjino be de nani jomiraado yini yidi mujjinan golle men Allah yidi ho golle mujjinaade nani dum woni ha joni neddo jogiido hakkille hala hala mojjo golle golle mo Allah yo atimul hajja wal umrata lillah nani do kadi sariyaaji hijjore ngari e bangal umra Allah yutimmine hijjore nde umra fof mbaɗirton ko sabu Allah gonnam sa ummima ada hajjoya non walla ada wadu ya umra arunki dum don hedde dum fa in ihsurtum alla yutayu on kadama dum son curama son kadama yottade on annabi jo sahaba be meedi ummade be jaha umra be ngari tan be tay hebere be ndari lawol mabbe wona do kay wona gul do kay gonnam sahaba be annabi gan donki andu fona be badar jomiraadu wi ala son kadama tan eto kadi mun hadu wi on kaddo kaade don ko cogguroden bangal ko kirsanno don ko hadiyaji mondi gasi ko don tan Allah yi fama sesere kala ko neewi min hadiya bangal ko hadiyaji ko nirsete ko kirse dum dan hunde anani jomiraade wala taali buru usakum kon wata labe ko e mon hatta e wala hadiyu mahilla ha ganda gere cogade na kirse hada jotto nokkuji majji do tawi non kadama yaade on kadama yittu yaade kaade don Allah yi fama kana minkum maridan kala e mon laati non ko nyawdo aw bihi adan wala um jogi tora fi rasi hore makko he nani hore nde wadi ko eno bamdi en walla ngando yidi cadele godde wonno sa harmini Allah bata hore ma dum jogi chomti de boronta ko fason wonde en gele fof Allah tay non anyawi hen walla ha joni torde hebim e ado ay labde hore ma de ko non hen de ko yobde ko chotti ko fidiatum min siya du woni ko harde kay walla aw sadaq walla ngitta sadaq mudi hakke no fodi nokka aw nusuk walla ngitta dam hol kifsa wonno adakki ni hunde ma de tawa yotta ki to fano datu Allah fa ida amantum tawino koli ma hankal lawul mulka so gummi ma doga ha makka dum non kadi sariya mun nani faman tamatta bil umrati kala dak min turidu wad umra wonno yaade hajjodi ko bangi mun tawino ayi hajjodi der ko jaada hajjodi ko ado wawi wadde hen umra andum ko avantage maw anani Allah kala mu Allah dak min turidu rokki hen wadde hen umra feede hijjore he dum kadi ganda a jewan hunde ko badda ha joni ko kirsuda wonno sa wadi hajju tamattu e wadden ha joni ko kirsuda en tay ganda ka cirru dum rewno iran na wodi ifrar ina wodi anani hajju mada hajjuma me hotan ina wodi woni ifrar e ganda sa wadi tamattu mada umra ha ngena mada ni jor dum buri yide do nan nabi ko non hollir anani jomiral subhanahu wa ta'ala yuka ko nawani mun bangal ko kirsete ton ko anani Allah yi faman la meji awari umra ma gayne wadi hijjor ko na hebani ko kirsuda Allah yi fa siyamu salasa ayyamin haram balde tati fil hajji to hijjor to wa sab'atin balde jidi sa'ati gallema anani woni idha raja'tum tilka 'asharatun kamila e dum do ganda woni ha joni ko halaje de sappo ko barateede bangal ha joni tawi ano a hebani wadde hadyu hebani hirsudo ton wonna wadi umra ma awadi hijjor ma tayno mbadda ranko tamat o mbadda ranko ganda ko wita ifrad hijjore mere tan mbadda e waadani hen umra dum ay wonde wiyata ya hirsutun e dum kadi ko bangi mun tawi kadi mbadda ko iran hana arita na wadi harmini anati umra he umra o kadi gasi ko daktinani a jokki hen jore dum kadi hirsata ay batte e ko handani tamat o ko dum hirsante sa wadi umra gayni a daktini awa joni kadi anati hijjore dum wonno yo yaa hirsu dum ko nanta yerna hirseto makka to go Allahu zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram dum do ko neddo mo ganduda ko reji mun ngalaato suudu kaaba to yen biyaaka to be Allahu wattaqullaha kulli Allah wa alamu ngande annallaha alladhi sharidu biqa ko chatti dugo wete lepto ko ne ga beniti sen
فعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب جمرة سبحانه وتعالى يريد الحج أشهر معلومات ويهجر بلبي قندال فمن فرض فيه إن الحج كلا فرد من يعده جارتين yoan du sariyaaji na gondi hande fala rafata juttundira la ra hakuna debbo e gorko sanga da karminda da hajjonde ani wala fusuga gofi kadi ngala wala jidala jiddi ngala fil hajji tu jore to aya ra tan ada yeddondire ada sikure ga ada dukde ga ala sa harmini awadi chum jaram di gasi hankadi furti hankadi ga da fu asirti ga adduma ko wadde mana sikul hajji ma atimma ala munjottorda ala mutonyata ala gornam mo dugudata ala mo jeddondirta gorna ya ko neddo yo ne o yan hasina do yana ma wala toni mo wop allahi ko ala itala fil hajj allahi ma tafalu min khairin kala ko golludun bangal mojjere ya'lamuhu allah alla na andi kala kidiro sariyaji alladi ni needi biyani ni harmin ye hijji gorna wadi umra mun arti ala mo habi ala mo yeddondir ala gum ala mo dugudi fuma alla and kadi jaro woton habede ya wadi ya robe ton tonyang e robbe ko nam ja hajju den jogi hajju nawno ko petelaaji yidi feldude ton yim ande an kam wona hajju jaada allahi wa tazawwadu bamin jobaari so don ja hajjor fa inna khayra az-zadi at-taqwa bul mujjude den jobaari fo ko kulul allah allahi wa taquni kulay kam ya ulul albab ya jumraabe hakkil ande o wiya ko ya gacci gofi wonno kulul allah woni hanko woppude gofi neddo jaado go nam hajjude an ala ko baddata jottondiral bangal rewbe ko non kada yeddata jomirada wafata dum habata yaadibe ma e habata en jaati gebe ma dum woni ko wiya bangal hijjore anani wona woppi gofi ditande ala wiya kadi ko yawad ko modji go kala hala modja zikru honno sayi don ko labbaik allahumma labbaik itur sarakeje modjindi jikku mun honno allah kango mi andu mo suudi ko suudi e ko feñu fa allah ina andi dum woni ya'lamuhu allah anani jomirado holli jobaari mon ganda tangal tangal anani ganoro jijjite dum woni jobaari la karandi so don jaba min jobaari ni sayi wata tampude ton dum woni wata zawadu o kono jobaari la kare woni golle modde dum buri mawnude fof ko wiyete jobaari ko gonka kulul allah o mbi ala wana kulul allah won do iko kulul allah kay hunde fof buri modde ni jobaari ko kulul allah wada so na daari no annabi jo no wayno man ya dawul yar ko zawada kallahu taqwa yo allah rokke jobaari kulul allah jaha e jamgara e jam wonno heewi neddo ummi e huru mun ina huli allah ni ndo ya no won tumaranke hanka do are nokko hay goto andam hay goto hersere dano watti wadde ko susa no wadde huru mabbe to do wadde ganda wiete no neddo sono danno yo nyaago allah kulul allah kadi jaha ha garta tawa de hisi dina ma na hisi molo da allah ko wiete min al hawri badal qawl njaada ne ka juldo ka diina yanga tan garta do wonti goddum do fo yama e way suuji non daga no hulbini waya su hunde hulbini dum non waya sama
ميدك اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى جو من دم الدنيا ما ينقل له أن الإجر كل الله يود كله إنا ولا الله من العمل ما ترضى ولا الله يتقون يا أولي الألباب الله يكرم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم ونون يا نبي حجود شميتون جود على قد مرسنيز إن جيد وبنقول نين دم الدنيا هو الله يلا وتنين bakkar fo alaye mon sombadi profiter kay on darti kadi bural umarade jomirado mon kadi basi alaye anani son jogi maton jawdelo on chodi wala won ko chodo ga nawlo non jeete ton basi fo alaye allahi fa iza afadtum sombangi ma wala son luttima wala son duñi ma ganda min arafatin umarade arafa yedi nokkuji ngoni teddudi allah haale qur'an enen en nyana fo den jawga bol ma den dum sakri kaari kay yama do kaari kay yitama ga yewena wiyetebe ko moddi men hangi tan won kaari kay futti do e kaari hangi kaari na wona don taw maayi duubi hakke temeder neddo no woppa gonnam galle mun rewbe mun ewa gonnam yaawi e ganda ganda arito artiga kanyum kam tay ko gonga yo arto koreji mun tan arto galle mun en kono wiide ran ko yiyama do den punde tan nyande fof eden jeewa boy badade sakri kawrten do hitaano fo do kay ko wadate do ko goddo no haala yu ko watte nokkuji to be kawri o yi hay makka hono mun ala hay arafa hon dum ala kono yo jangu suratul baqara anduga ma'arafa nan limta alquran allahi fi idha afadtum min arafat anani guremen dedo gido boyo hande jogi dem badare sakre hay goto len hala kay alquran ko eden tampe fi ndi keji batti ha joni ganda pompade goni makka ko e batti hasidade goni arafa ko e batti go nam kiram ko allah rokki de leedele ko biiden tan forcément dum ara do ma yimbe gatcha ton de gede yana bonnido goni makka e madina ana da singa ko jogi da goto ko bona me o fewjata do الله فإذا أفضتم من عرفات عرفات فاذكروا الله تفتري الله عند المشعر الحرام نكوية تنداني نكو مشعر الحرام قال الله مكو حيرة قرنم آواتا مزدلفة وندقون النبي جنة أرنودون ينمون قرنم سفتري الله قريب الله يواذكروا تفتري الله جنكتو دي الله كم بها فريب هنك اندر جاهل انكاغل هجار مبي سبن غريب ينكو جب مغنقو يواساد hankadi goor fo no limta kabila mun minen kay jamaaru maani koy amen jeeno anani jarga maani koy amen jeeno allah yade mun halde dum kale allah allah pewnudo mun goorna joni islam ari kon hebe paamaani hen allah yuwazkuru chiftori allah kama hadakum no fewnudo mun odon ganda haji islam arde ko waawi war hay goore mun susan ummaade do yahda wa in kuntum kad on latina wa min qabli hadi odo diina arde la min adallina ganda koy majjube jeedon nani jomira subhanahu wa ta'ala ko dum wona ko wi allah yu ko idi fewne fewnata monde ko idi pewal allah e dum ngal dum wona in kuntum min qabli dum min qabli hidayatihi lakum ngondo don ko e majjere bonande mawdi tun allah an andini mon ngannam ko jogi don hande go allah summa afidu min haythu afada an-nas kadi onon ko e mon ka do halon tillina ko yimbe burashiyan ko be honno kambe nen simbe tillima ya arafa he kambe be jogi nokku yel kambe tan tumbe cialata be kuccatu na goddo yandata e ma mbiya ɗo kay ɗo kamɓe tan woni notable ɗen wuuro ngo kamɓe jeeyaɗo gara fiide becce allah wiyaɓe janti yimɓe poftino yimɓe kamɓe heddiɓeɓe fo yoɓe jantodir nokku goto hafidu min haysu afada annas anani jeehe jante yimɓe he foof anani ɗo nafata mon ko wadde astahfirullah ñagude allah yo allah yaafo mon hona wiide komi leñol kaari walla koye kabila maani jeeyaɓe anani kabila kaari e maani kadi hay nokkuji dewe allah kadi wiyema ɗum waɗe hen allah wi ala ɗo onon foof nandi onon fo comci mon ɗi nandi goto fonono sañjiti wuder anani darte ko yimɓe fof dartata ko yaafuy allah ko ɗum addi mon ɗo wastahfirullah gimsinode allah ñagode allah yo yaaf wonno inna allaha allah ghafuru kafrawa bakata rahimun jurmotoɗo allahi fa ida qadaytum manasikakum so tawi on kalditi de mon allah ɗe fadkurullah jitti hen allah ka dicrikum abakum onon jangtorton ɗon bawiraɓe mon nden ɓe dara ton min koye kaari gimitanum kaari mamum kaari nini allah wi gaccel ɗum kaale haala allah aw ashadda dicran hono ha ɓuura sattude kaalmum bawira e mun ko anani ɗum waɗi ɗeɗon balɗe hijjore ɗe haysi hijjore nde gasi ɗen balɗe fo gonnam ha simɓe juuli cilmini mbiya ko yo ciftor allah yo mbi subhanallah alhamdulillah walla mbiya allahu akbar la ilaha illallah walillahi lhamd anani allahi fa min annasina yimɓe he noon man yaqulumo ina wiya rabbana joomi amen atina rukka amen fi duniya e aduna he anani woɓɓe so jeeyi hijjore ala fo ko ñagoto toon sana aduna toon jewan mbeɗa ñaagima ɗum ɗo ɗiɗo jawde oɗo kala o kala ɓe jejjita lakara agasa ɓe goppa ɗum allah wi aha wama lahu fil akhirati min khalaq
ci furu ni o kay ay hunde batata la karato wa minhum min amadun man yaqulu min inni ya rabbana jumi amin atina rukka amin fid dunya aduna hasanatan mudir yo mudir aduna la karfo ko allaji kan go dartete wa fil akhirati la karakati hasanatan mudir wa qina ya dando amin adaban nar lafti jengu allahi ulaika be do de bi woni mala be gandinu du orte wonam jaw be ganda hayno du orte ni dewon lahum naqibun wadani be huyete gel al mangal mimma kasbu ko pagiti do ko anani allahi rokkibe gonam jubdi mawdi e baraji gonam ko na buna berdeji mabbe wonno wallahu allah sabilul sab allah ko jawdo hasbore den nyaagi allah yo allah faabu yo allah hebbitu en kala ko kalden en hawre sawabu yo rokkuben baraji ko ne am pujoje kade torompe e jumre fo yo allah yafo eden bi rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم